Aɗa anndi teske kam ko dokkal Allah kañum. So a ƴeewi dokkal mum, ina jogii Quraana, ko waɗata naamnal wiyee ko tagi simoore wiyeteende Baraatu minallahi ala bismillah. Simooje fof no mbaɗi bismillahi rahmani rahim, haa heddii kay. Ko Allah baɗɗo ɗum o, holko tagi nde ɗo ala bismillahi rahmani rahim? Waɗde leɗɗe ɗe, teski kañum sohlaani ndungu. So ndungu yawti, leɗɗe ngone yoor, kayne wilta ɓaaro dow yooɗa. Ɗum tagi. Jaafoɗa. Mi yiɗa taƴi konngol ma. Holko safrirta kañum e bannge safruji men, saade koko luurde e jamaanu? Ina waɗi safaara heewaani. Ɓuri heewde koko bonna. Teske ɓuri heewde koko bonna. Yo. Yeru fulɓe kayen so ndungu ari nden jawdi yooɗa. Nden jawdi wela. Won bonande waɗete e jawdi, so ndungu ari ko ndin jawdi ɓurata tampude. Taw ken lekki liggoto. Ina bonnire. Bonandeji ɗi ngannduɗaa, teske ɓuri heewde koko bonnirte. Heewaani ko naftorte. Heewaani ko naftorte. E ina naftore kono o heewaani. Sabu bannge sirooji mum won ko sabbinta heen no yare e safaara yimɓe. Kono nam to bannge nga no wayi sifa. Sifa mum. Bannge sifa sifi o ɓuri heewde ko bonnireede. Bonande.